En ngoppirino ɗo daarol ngol, sehilaaɓe ɗiɗo ƴamoynooɓe ɓe. Nde ɓe njehi nde, ɓe njehi ma ɓe njettiima joom suudu debbo mbo ɓe ƴamannoo o. Debbo mbo ɓe ƴamannoo, ɓe njettiima ɗum. Allah waɗi jarabi noon, kamɓe sehilaaɓe ɗiɗo, heen gooto ko ɗoftunooɗo sehil mum. Ɗoftunooɗo o mataw jarabi heɓi debbo o. Jarabi heɓi debbo o. O wurtaaka e ɗoftanooɗo o, mataw o wurtaa ko e ɗoftuɗo o. Anndi aduna ko yiddeeji tan ngoni heen. Kadi haala Pulaar mbii, hoto pele jiɗɗo. Ko yidde makko moɓi mbo. Maɓi mbo mataw o jarribaama e ɗoftunooɗo ƴamannooɗo o. Jooni noon hawri kamɓe ƴamannooɓe ko ɓe sehilaaɓe. Yidde noon waɗi. Jooni noon ngaanuma waɗi. Kanko sehil ɗoftunooɗo, kanko ne o jarribaama e debbo o. Anndi ɗon kam woni ngaanuma, Ablaye. Jooni noon naamndal yalti. Hono ɓe njogori waɗdude? Par ce que hankadi yimɓe ɓe waɗi yowre. Yowre nde ko hono ɗum jogori gasirde? Hono ɓe njogori waɗdude kamɓe ɓeeɗo ƴamoynooɓe? E hono debbo o ne kadi jogori waɗdude e maɓɓe kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo? Ɗum noon, Ablaye Ndiaye, ngal ɗon naamndal rutti koye ma ceerndana yimɓe ɓe. Kaaw Amadou, a jaaraama noon. Sabu ɓe mbii won ko wonata e haqqille walla won ko wonata e ɓernde, waawi faccirde ɗum tan ko naamndal. Wonande keɗinooɗo daarol ngol, en mbiino noon funti laami ɓuri felli laami, feere feddi feɗande, ɓirɗam haaɗaani, ñiiri wonde gite mbiɗen ne kersi, ne hersini ñaamde noon. Won ko sehil ma yiɗata. Won ko sehil ma yiɗata, won ko sehil ma haalantuma. Ɓe mbii noon sehil e ceho wonaa gootum noon. Ah, alaa, wonaa gootum. Kono noon, e won ko sehil ma yiɗata noon, walla ngannduɗaa hoore ma ene ndaara, taw ka ɗoftuno ɗum, mbattana ɗum e hoore ma, ɗum ne de kadi ne muusi. Kono noon, Kaaw Amadou, a haali a gayni noon, a wi yidde ne muusi noon, sa yiɗi tampa, sa yiɗama tampineɗa. Sabu rewrude ko yiɗma, wonaa huunde weeɓnde noon. Huunde sattunde de, Ablaye. Kono noon, banndiraaɓe tedduɓe, heɗiiɓe, heɗiyankooɓe yewtere men noddirteende Cifte Daari, mbiɗen haa yeeso ko laawol. Yimɓe ɓe fof noon ndokki miijooji mumen. Ɓe mbii, yo ɓe ngoppu tan. Yo ɓe ngoppu tan. Debbo o waasa bonnude hakkunde maɓɓe. Sabu hakkunde maɓɓe, ɓe puɗɗondiri gila ɗo leydi muuɗa mbootu dasa. Ɓe nanndaama, ɓe njiidaama, debbo hoto naata hakkunde maɓɓe. Yo ɓe mbaas debbo o. Taw hakkunde maɓɓe ne heddi. Kamɓe ɗiɗo fof. Wallahi won wiiɓe noon. Won nodduɓe kaali ɗum ɗo. Won wiiɓe kadi, debbo o sawde yiɗi tan ko sehil makko. Kanko jiɗɗo o, yo yaafo debbo o, sabu debbo o yiɗaama, omo yiɗi ɗum. Hoto bonnu jawdi makko, yo woppir sehil makko o, sawde sehil makko ne yiɗi. Sabu wonaa sehil makko o naamndi, ko debbo o ɓernde muɗum naamndi. Saɗa hokka ɓernde noon, rokku ɓernde ko yiɗi, poftoɗaa. Wona ɓe mbaasa mbo waasde kamɓe ɗiɗo kala. Wona kamɓe ɗiɗo fof kadi ɓe mbaasa waasde mo. Kono aan ko min tan yiɗma. Min mi yiɗaama, miɗa yiɗi sehil ma o. Sawde mi yiɗaama tan kadi hay sehil ma o yo waas. Ɗum addu nganndu kono fewnitaaki. Won wiiɓe noon. Jooni noon, on noddi, on kaali. Cifte Daari noon, no Sileymaani Demba Yaajur heewi wiide ni, o wii Cifte Daari ko sodorde ganndal noon. Kadi haqqillaaji ne ɓulno, haqqillaaji ne ɓesna. Emin noddu ma ɗo, sabu so pulaagu noddaama aɗa nooto, so tawi a fuutankagal noddaama aɗa nooto, ngenndiyankagal so noddaama aɗa nooto, wulaango jamma ɗaccittaake gooto. Junngo wooto foɓɓata jaw wooto senglata. Sabu kala biiɗo ya ɓufto yiɗi ko laaɓa, fada so ɓeydaani darnde, wallay usata darnde. Min ceerna noon, hoto daarol ngol joofoy, sabu ngannum ne wonno ɗoon, woppude ko yiɗi weeɓaani. Ko sehil ma yiɗi, mbiya aɗa yiɗi ɗum, walla ɗum yiɗma, ene addi teddeendi. Njaaranoɗen ko ɗo ari sehil makko ɗo. Debbo alaa mo yiyata, alaa mo nanata. Hol mo yiyata? O yiyat tan ko sehil jiɗɗo mo. O wii ɗum, "Aan, kaalan maami ko goonga ɓerndam. Kaalan maami ko goonga fittaanam. Huunde fof ene suuɗo haa heddi yidde. Worɓe ɓe e taga, e worɓe ɓe e heewde, ɓe Allah totti. Ene keewi noon. Min ne dey ko an tan jinmi. So mi dañi mboɗo yinma, so mi dañani kadi mbiɗo yinma. Ɗum noon rokkam fittanu ma, rokkam ɓernde ma nde, no dokkirma mi ɓernam nde ni. Ndeysaan. O wi min ne kay mi añanima. Sabu kala kene yooɗa e debbo aɗa jogi. Min ne kay mbiɗa yinno janngo e janngo. Mboɗo farnoro. Wonde kadi ka debbo galle. Min ne kay mi añanima. Kono noon mi wima wonde sehil mo ko min ɓiɓɓe yumma. Wonɗo min jettidi. Mi yiɗa jamanu o haala hakkunde men. Ko wona jam. Ndeysaan. Nanede janngo e janngo mi ɗoftinoma. Mi rewi less. Walla wonko mbaɗmi hen. Hay so tawi an yiɗimi, min mi herƴat. Janngo so mi yalti, mboɗo wawi joofede, walla so yimɓe jooɗima janngo ene jewta, ene kaala haalam haale, tawno haalam ka haaldirte ni fewani, walla so yeru ene hokke hakkunde sehilaɓe. O wi eyyi, o wi, wiye, min ne mi waɗino nde ɗo ajane, walla mi waɗi yimɓe ɓe ne cimta. So ɓiɓɓam ngari, ma taniraɓam janngo haalte, ɗum noon mi yiɗa ɗum. Ndeysaan. Debbo wi kalɗa fof de gonga, kono kala ko jiɗɗa dillinma, ko yiddam tan dillinimi. Anne ko yidde ma dillinma. Sa ƴeewi yimɓe ɓe, ma woppu ko jiɗɗa, jagga ko gañƴa. Sabu e gurdam no wayi fadde ni, a anda ɗo jogorɗa faade janngo, a anda hol battane ma, a anda hol jogorɗa tawoyde. Dañ ko jiɗɗa kam e gurdam ma, sabu aduna ala ko neɗɗo addira hen, yo rew Allah ni jokko en nam, kono fittanu kadi ɓittatake, fittanu wona kaso noon. Fittanu wona kaso de. Ablaye Ndiaye, Dieynaba Ndiaye. Ma rewde? O wi kanko de amo andi. Sinno ko gorko o tan yidde mum tan. O wi na wawi debbo o salo. Kono amo andi ɓaade ko debbo o tan joppimo. O wi battane fof gorko o human debbo. Ko noon wi? Eyyi, noon o wi. Bisimilla, yeeso ko lawol noon. Kanko Dieynaba Ndiaye noon yo heɗo. Ɗum noon Ndiaye Diatta, min mbima Ndiaye nanani gulali noon. Kono noon de ha joni dey, oɗo gorko kañum nene haaɓe musidɗo o. O artino e sehil makko noon. O wi ɗum musidɗam giɗo aduna. An noon sawde a ñamata, a yarata. Ala ko welma. An biɗo yiɗama kay foftinima. Jiɗɗo ma tampinima. O wi sehil makko, jinmi ko heɓde mo. Mbeɗa daña, mbiɗa yiɗi, mbeɗa wasa, mbiɗa yiɗi. Kadi aduna doole, doole lingu ko ndiyam. Wallahi. Min somi huuli, ko an cusnortomi. Somi jaahi, ko an dogantumi. Somi dañi jam e jamu nun ko an, jinmi ko ballami. Jinmi ko ballami. Yes. Kadi gandirtumi ceylagal ngal men no woodi. Ka ɓi nenam, o wi eyyi, o wi jinmi ko ballami. O wi min kay mi añani walludema, kono mi walluma ko yiɗama. Mi walluma ko jogori addandema tampere. Mi walluma ko ganduɗa janngo e janngo so tawi a joddima hen, walla a waldoyi hen, walla a hirdi hen, o wi eyyi ene wawi aduna nga numa. Yes. Sehil am, a wawa yaafade debbo o? O wi mi yaafaki. O wi mi yaafaki, mbeɗa yiɗimo, sabu heewi ko debbo wi yiɗa, yitti. Heewi ko debbo wi yiɗa, waɗa e suudu jibini, jibtini, jibini, jibtini, ha tawi tanira mumen, ha natta ni, yiɗa nantude, yiɗa nantude, yiɗa nantude dey. Wonde mi yiɗano kaari. O wi he rewɓe, o debbo mboɗo yiɗimo noon. Kadi ne jaarimi ne, mbeɗa ɗamini, omo wawi wiide mo yiɗi, omo wawi wiide o yiɗa. Sehil makko o wimo noon, min noon wonko o jaabimi, o wi holko o jaabima, o wi o jaabimi ko ala mo yiɗi, ala mo yiɗi, ala mo yiɗi so wona min. No mbaɗa e makko ni min ko noon o wayam. Kadi mi sikkani tawi aɗa heɓamo, ɗum noon accu tan min mi resamo, o wi ma aduna gasa mi jaɓa ndu. O wi ko mbiɗa ko, o wi hunde nde noon e muusimi ko mi heɓani ko, kono janngo e janngo so mi yiidi on, walla a resimo, walla goɗɗum dogi hakkude mon, o wi eyyi, o wi ko nden ɓuura mi tampude. O wi noon jiruɗa, o wi noon tan jirumi. Sa wallanimi kay hoto adnam caɗele. Mi heɓani debbo, mi nana sehilam janngo kadi ne wondi hen, walla resi wondi hen, o wi ɗum addu ngan num. Hoto wat noon, kadi ganda kala ko heɓimi ko an saabi. Bandiraɓe cifte daari. Ha ɓuurama. Kanko yidde makko ne mawne debbo o. Yidde makko ne mawne debbo o. O ga haalnimo ko woode debbo o, kono o jaɓani. Debbo o noon watti ummade galle bamum ne tawa suka gorko mo yiɗi o. Ɓe mbi noon so neɗɗo yiɗi daroto, so neɗɗo yiɗi yo sirŋino, debbo o sirŋinima. Waɗi no jiɗɗo waɗata ni. Kala nde o fini subaka, omo darta ko weli debbo. Omo darta ko weli debbo. Ablaye Ndiaye, yidde suuɗotaako. Wallahi. Omo darta kanko mo yiɗa ko, omo darta ko weli debbo o, debbo o ne darta ko weli gorko. Ƴeew debbo gorko mo yiɗa ko, ene darta ko weli debbo, debbo o ne darta kañum ko weli gorko. O ena, omo dartane, kanko mo darta. Hankadi, debbo o jaaɓe gorko o, gorko o ne bismo debbo o, bisimilla ma, wiya min ala tan ko jinmi, so wona an. Mi yiɗa walde caggal ɓiɗɗo gorko ko wona an, mi yiɗa dañde sukaaɓe taw wona an jibin ɗum. Gorko wiya ma Allah waɗ ɗum de, ma Allah waɗ ɗum. Inde gorko o noon boni. Sabu so debbo ne ara e ma jamma, ene ara e ma ñalawma. Bandiraɓe, hay son mbaɗani ko boni, saw tan a tawata kay a resanimo. Hankadi, on goni toon, bandiraɓe no wayi waade fof, kunduɗe moɗon, gite moɗon. Kamɓe ɗiɗi fof ɓe kerƴi, yimɓe ne mbiya, "Eskey, ko sehil makko o de yinno." O rewi less, ɗum ne heewe worɓe. Ɓeɗo worɓe ko ni tan ɓe mbayi. Gorko sehil makko o nan tan seeɗo, nan tan seeɗo, nan tan seeɗo, ñaamata, yarta, kactari nan ɗon so addanama tawto bottari. So hirande arta, hirande so addama tawta kadi bottari. Kala no jiiɗa mo jamma mon ƴetti feɗen makko mo diide e leydi. O ƴetta juuɗe ɗiɗɗe o, o wamba caggal. Omo tourno, omo yaha, omo yiilo, omo yiilo, omo wangoɗo saraji ɗo. Omo yiilo hoore. Sehil mo ne wawi wadde mini. Sehil mo jakornomi ma wallam. Saha kadi o jooɗo e beddaji ha o wiya ɓiɗɗo gorko o e ɓiɗɗo debbo o ene jahata. Eɓe cinnodiri, o yiilo hoore, o ŋatto, o hiwro, o woya, o wayra ɓernde, gite ɗe ne beddo gonɗi. Ɓe ne mbiya, "O wona sehil ma. O wona sehil ma. O ko jaadiɗo tan wonɗo. O wona sehil ma." O ƴeewa ɓe, o ƴeewa ɓe, o ƴeewa debbo o no yarani, no debbo o yaɓɓirtini, no debbo o wiccirte junngo ni. Ha gore. Ha gore. O yiilo hoore. O no yidde, so yi debbo kadi yidde makko nde ɓeydo. So yi sehil makko kadi o mettina, sehil makko natti arde makko. Sehil makko ɗo waɗi ha saha goto wimo, "Min noon, mi nani ko kalɗa ko." O wi, "Eyi." O wi, "Kono noon." O wi, "Waktu juuletake so wonani yonti." O wi, "Waktu juuletake so wonani yonti." Ala noon ko mi nanani noon. Ala ko mi wiyaka. Ala kadi ka wiyaka. Kono mami haalan noon, o wimo, "Eyi." O wi, "Kala ko toɓi." O wi, "Eyi." O wi, "Leydi siiɓo." O wi, "Kala ko toɓi." O wi, "Leydi siiɓo." So haala men yonti, o wi, "Eyi." O wi, "Haala men kay hankadi ala ko yontata. Sabu a bonni, ala ko mbawɗa wadde. Kaɗa moƴƴitina, ala ko mbawɗa wadde ken deña fittanam ndu." Wona yimɓe ɓe mbiyatnomi ka aɗa wonde e debbo o, aɗa yaada e debbo o. Min kay ko min yiiri giram hanki. Kono mbirti kam ni oɗon jaɓɓa min mbiɗo jooɗi. Gorko wi, "Mi deeƴi tan. Mami artire ma konngol kono wona oɗo saha." Nani? A, Kama Diarra Ndiaye. So tawi yewtere nde heɓiɗo, heɓiɗo noon. Kama Diarra Ndiaye, so neɗɗo yiɗi ko mbatta noon ko an tan yiɗi. Wallahi. E noddiɗo noon, debbo Bogalamba Diarra Dia sa Salluɓe Sam Birane gonka Ali Pati noon. Kama Diarra Ndiaye oɗo debbo, o duñani julka, o awƴani jolika noon. Wallahi o duñani julka, o awƴani jolika. Yontede ko labgal ñiiwa, weeɓani dañde, weeɓani tafde. Weeɓani sengde, weeɓani tafde. Kala dañƴo yo wat so ɓooyi koko nattata hay dow laamu Allah noon. A, so en mbi debbo Bogalamba Diarra Dia sa Salluɓe Sam Birane. Haqqillaji men dogguno Adibu. On woni Bino Sara. Ablaye Ndiaye wima ya hetto cifte daari. Sabu kala mbiɗo yiɗima tampinima. A, Maymuna Djiby. Maymuna Djiby. Ablaye Ndiaye salminima, juurimama, cifte daari wima joom ñalle ma. Sabu aduna ko ñalɗe ñalaɗe, ñalande soode barke, ɓe mbi noon ñalande soodere barke muynete noon. Barke muyne ñalande soode. Yumma e bamma ene mbawi jibindema noon, kono Pulaar ne wiya, "Paɗe kewɗe dem suuma ko an fagganto hoore ma." May Jallil, Ablaye Ndiaye wi, "Joom ñalle moɗon, sabu wulango jamma ɗaccitake goto. Yidde mon e cifte daari, yidde mon e leñol ngol." Wallahi, min tini ɗum, kadi min keptini ɗum. Ka Ama Diar Ndiaye. Bisimilla. Ndeysaan, sehil makko debbo hankadi alaa ko nanata so wonaa ko o wi. Hankadi o anndi so haalni debbo o ene nana. Debbo o wimo, "An kam, holko haɗma hankadi en nanndaama, innde ma boni, innam boni. Sa resi kam, innam boni. Sa resani mi, innde ma boni. Hankadi holko haɗma resde mi?" Hankadi jim tan ko ɓoggol, ya haɓɓu baaji. Yo gore ƴak, yo gore ƴakke, mawɓe nduwo, yo kunne ɗo ngojju mbiye coy. Wona ko haala wonno, en keɓi haala. Ndeysaan, ko ɗo daarol ngol fuɗɗi, ko min kaalantu noon ko fof daarol ngol fuɗɗaaki noon. Wallahi ko ɗo ngol fuɗɗi, sabu ko ɗo woni ñamri ndi. En mbino, daarol saɗa yiɗi faamde ɗum, ƴeewɗo ɗo hoore daarol ngol, sabu mbiɗen ko feere fendi fenande, ɓirɗam haaɗaani, funti laami ɓuri felli laami. Oɗo gorko noon sehil o, ƴeewe ko ɗo woni golle makko hannde, ko ɗo sahaa makko yonti, ko ɗo darnde makko yonti. O noddi debbo o noon, wimo, o wi debbo, debbo o wimo naam, debbo tan nde wimo ko haɗma resde mi tan, gite makko mbeddi gonɗi. Ndeysaan. O wi jam, yan koye haɗma woyde, an kam ko goyata? O wi min. Gila ñalawma mbiɗa aɗa yiɗi mi, o wi eyi, o wi sinno kay mbeɗa wawno resde mo tan, no mi resi mo. O wi holko saabi ɗum? O wi mbeɗa yiɗi haalandema ɗo noon. O wimo eyi, o wi ko mi yiɗa kalta. Mi yiɗa kadi goɗɗo nananami. O wi ha. O wi wona yi mboɗo jogii timmal gorko. O wi wallahi. O wi holko haɗi mi naatde hoɗande ko adi hannde? O wi wallahi mi annda. O wi mbeɗa yiɗma, mboɗo jariba e ma. Kono paama e oɗo saha mi wona celluɗo. O wi ha? O wi mi wona celluɗo. O wi mi faamaani, o wi mi sellaani. O wi ummaade wuddam haa fayi koyɗam ko ko maayi. Tiiɗe yam tan ko ɗemngalam ngal. O wi ha? O wi tiiɗe yam tan ko ɗemngalam ngal. Mbeɗa jogii mbaaji, mbeɗa jogii jimme. So a yii a yiɗat. O wi ko mbiɗa ko, o wi ummaade wuddam tan haa yetti koyɗam ko ko maayi. Tan gorko, tan debbo o woni warñude no wayi yidde mo ni nani ngol konngol. Sabu jiɗɗo yiɗa nande ɗum. Debbo o wi mi faamaani, mi faamaani ko jiɗɗa haalde ko. O wi wadde tuubam ba yetta ko si. Haa ɓeydo laaɓde. O wi ko mbiɗa ko, o wi hay dara mi waawanaama. Ko jeyata mboɗo membo ga, mbeɗa membo, tan debbo ɓanndu maayi. Ɓanndu debbo maayi, mes. O wi holko hanma safraade? O wi alaa ɗo mi yahaani. Ko ceerno gooto njahorimi. On ne kadi so tawi mi yehi toon, o wi mo eey. O wi so alaa ko waawni, o wi eey. O wi ngannda. Hankadi min ko ni mayrani. Tan debbo ɓanndu ndu maayi. Aɗa yiɗi neɗɗo yo rese. O wi ka suka ko jooni puɗɗoɗa. Min mboɗa anndi mi sellaani. So tawi mi resima mi suuɗima, o wi ɗum addoyta haare hakkunde meɗen. Heƴata noon ɓuri pirten dal. O ya, o wi heƴata ɓuri pirten. Ɗum noon mi haalama tan haa laaɓa, o wi ko ɗum. Mi ƴeewaani sehil-am o, mi ƴeewaani ko yimɓe kaalata ko. Yidde nde nde njiɗɗa mi nde, mbeɗa yiɗma ko ɓuri ɗum. O wi a yahata ɗo ceerno ƴeewa. O wi ar so mbaɗa yaha toon kadi njiɗmi ko njaaden. Kanko gorko o yehi to ceerno o haalani ɗum haala ka. Gila debbo o araani. O rokki ceerno o haalani ceerno. O wi njiɗmi, ceerno o wi mo naam. O wi so mi ari mbiya mi wona cello, kadi gurdam mi wona cello. A yiyani ɓiyam, a yiyani cellal am e aduna. Ndeysaan, selluɓe ɓe noon, yo Allah hokku ɗumen mayrude cellal mumen. Amina. Ɓe cellani ɓeene, yo Allah rokku ɗumen celliri. Ɓaade ko ni ɗum wayi, Ablaye. Wallahi. Neɗɗo jiɗɗo jooni jooni. Eey. E oɗo saha, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, o reggondiri e debbo. Haa ɓe ngari ɗo ceerno, o wi ceerno, ceerno wi mo naam. O wi alaa ɗo mi yahaani, njiɗmi ko ƴeewnaami. Ceerno ƴeewi, ƴeewi, ƴeewi ko kaalduɗo e makko, badduɗo e makko maalde. O yiɗi ko fasaade debbo o, o itta haqqille debbo o e makko. Taw debbo watti heɗaade mo. Ceerno ƴeewi ga, memi ga, memti ga, wi mo aan kay, ɗum ɗo ko rafi o koye reedu ma woni, koye ƴiƴam ma woni, alaa ko mbaawɗa, kadi ko ni tan. Aan, a wona cello, a wona cello, ko ni mayrata, mi yiyan cellal ma. O wi debbo o noon. Debbo wi mo naam. O wi gila ngonduɗen faade jooni, mi meeɗi ƴettude junngam pawme ma. Debbo wi alaa. O wi mi meeɗi ƴettude koyngal am pawme dow koyngal ma. Debbo wi alaa. O wi mi meeɗi waɗde ma ko soofi. Debbo wi mo alaa. O wi nganndirta kay, min mi wona celluɗo, Ko gila nde jokkondirɗen faade jooni, a yiyaani e yam geɗe caay-seyaagal walla njiyaami tan no gorko waɗirta, so yii huunde no waɗirta, o wiya a meeɗa yiide yam ɗum. Ka debbo de. Tan debbo o ɓanndu maayi. O wi debbo o, debbo o wimo naam, o wi aɗa mo jiɗmi, debbo o wimo alaa. O wi sawde aɗa yiɗi mi, min ne mi jaɓinino yidde, mi jaɓinino ma yidde ma, ko Allah haɗi en. Sehil am o innde muɗum boni, o wi eey, o wi alaa ko ñaagi ma mi so wonaa sehil am o yo rese tan. So wonaa ɗum aɗa waawi resoyeede bannge goɗɗo. Keɓɓirɗen haala ka. Tan debbo o jodde e hoore mum, yewtide e jeenam, tawi ko haali ko ko goonga. O wi min ko wonaa aan sali, wonaa min sali, ko Allah haali, ko Allah haɗi. Tan goram banndiraaɓe, debbo o hankadi yidde muɗum hankadi ne usto, walla hankadi tawi waɗi ngantu. O wi nganndirtuma aɗa yiɗi mi, aɗa fasni mi ko goonga. O wi eey, o wi sehil ma, sehil am o yo rese. So o resima ma mi ara galle he njiyami. Ma defanam mi ñaama. Kadi ko innam boni ko ma innam nde artu. Ha, banndiraaɓe, on nani oɗo gorko mo mbinɗen yo woppu o, ƴeewe ɗo yaltoyi, ɗo yaltoyi debbo o. Hankadi debbo o, mataw ko mbo ronki yummum tan muynata ɗum. Eey. O ronki yummum muynata ɗum. Ay. Hankadi de ari ha ɗon. Ah, ndeysaan. Aduna de ko noon. Ah, kono noon, ka Amadou. Oɗo gorko noon to so yahno to Ceerno Amadou Thioune. Ah, Ceerno Amadou Thioune woni ko toon Soylim noon. Ceerno joom kuɗol, Ceerno joom leggal. Mbeɗa anndi gorko so yahno toon tan o sellat. Ceerno Amadou Thioune. Aha. So yahno toon. Yimɓe ene njuurima mo. Ceerno Amadou, so tawi o yahno toon o sellat. Wallahi. Sabu kanko ne Allah newnini mo noon. Cifte daari wiima joom ñalle ma. Aissata Amadou Sofi Galo. Ko yummu Ceerno Siraji Diine noon. Ɓe mbi kala ko nagge ñaami ko ɗum ñalle muynata noon. A seydi.